Banndiraaɓe, Poolel Ñaande ko yeewtere pinal e ganni yuɓɓinteende e Dajaba. Anndinoore, siftinoore ko njejjinoɗen. Jam hiire mon, musidɓe tedduɓe dingiral Jamma Bela, mi salmini on, mi juurima on, kala to mbawɗon wonde, yo jam Allah e kisal e nden ka wone mon. On calminama, calminali belɗi wurɗi. En jetti Jomiraɗo joom baɗe e bawɗe, jiɗo waɗa, baɗowo laato, nde o rokki en cellal e hattan wawde arde ɗo kadi hande, ɗowde yewtere meɗen wiyetende Poolel Ñaande, tawi ko ɗo e dingiral Jamma Bela. E gardugol, musidɗo meɗen Ndiaye Hamidou Ndiaye, gorko mo gelleje Birom. Musidɓe tedduɓe, yewtere meɗen Poolel Ñaande, hande noon kalaten ko gorko bannoɗo gueɗe kalteteɗe, dowlunoɗo e saaha mum, jiɗanoɗo e saaha mum, goto kadi e gurnunoɗo pinal ngal e banggue mo yaari ma fannu mo yaari o. So tawi en kalimo, en mbawat famde o ko holi o. Wadde ko inne ande ligginoɗo, ligganinoɗo pulagu e pinal mum. Ko tanum Amar Ali Aljum Mija, korsuɗo Amar Ali Samba Dialataɓe Boubou Hamme Birom. Jeeyaɗo to cuuɗi meɗen Aram Sare ɓuuri gorum, ngabba e ngurali, ngabba nguri ngatani, calɗi Allah e baydan. Tawi kadi ko notortoɗo wotere e kinɗe men wiyetende Cubolagu. Hamidou Boɗowal Niang to Aram Sare yi aduna ko hitande 1960, o waɗi duuɓi 30 e gollal ngal, ma mbiyen sippirgo. O golli hen golle joɗɗe, golle payodinɗe. O fuɗɗi janngude sippiro koto Casamance e hitande 1976. O watti yoɓede e sippiro ngo ko hitande 1978. O ummiti Casamance ha laaɓi cer. O arti Fuuta e Kumbaru leydi mbimi e mbimami, ndiwndi waalo rangani dow jeeri, beldi mbimi kodde e tawtari. Ko hitande 1983. Nde o arti nde, o adi sippirde ko e Basel Diop, ena jeeya to Takoyel ha o ɓooyi wuro Badoma, ɓe cippiri ko Madina Ndiaye. Nden noon kanko Hamidou Boɗoyal omo arti ko suka tokoso. Kadi to Casamance o sippirtuno koye firdinkoɓe, joolaji, jolfuɓe, sereraɓe e ko nandi hen. O holli cellal makko, o holli cukagu makko, ndeke noon no Pulaar heewi wiide ni, mawɗo wona gijum Allah, kono ɓe ɓoydi. Nden ko mba o noddama, ɓe ƴukkima e hakkude dingiral tan o waɗe makko ngarmi ngara. Ɓe mbaɗi cori kiɓɓal ma roofo. O jooɗima hitande nde hande gasi, o sippiraka. Caggal ɗum, tinte, tinte, boode laaw, yuɓɓini lamba to Nuwasot e hitande 1984. O waɗi feere hawa jeeya e kan lamba o noma hen komba. Kan lamba o jaggodiri koye Amil Konte to Dondu, inde darogal laaw nde ardi. Ko neɗɗo jirwuɗo, jirwi nannoɗo lamba, belnannoɗo ɗum, cafnannoɗo ɗum to banggue gewgol mum, ngamri mum, ñarugal mum e fof muɗum. Ko Moussa Bouɗi Diaw to Fonde Elimane, ko on wimo darogal laaw. E nga sanga noon Moussa Bouɗi Diaw jeeya ko Fonde Elimane, ko lawnajo, wadde nden no Pulaar wirata, walla nokkuɗo longere fof fanata koye hunuko mum. Ni woni Moussa Bouɗi Diaw inni mo nden inde wimo darogal laaw. Te kadi o laati gonɗo darogal laaw. Mataw koye laaw tan ɓartina, kono ko darogal fulɓe kala. Sabu yoddemo sippiro, yoddemo e nder dingiral. Inde nde noon inna ko hitande 1986, woni 1986. Allah hokkimo fartange mawɗo, o rewani e ko wiyete lasma. Won noon e nder yewtere nde o haalani en ko heewi pecce nayyi, pecce ɗi mbiragal fecci. Wadde waɗi ko feccere goho, feccere ɗiɗi, feccere tati ha feccere nayyi. Allah waɗi noon kanko o rewani e pecce ɗiɗi ɗe, walla ni mbiyen tati ɗe, o foya tan ko feccere nayyi ɓere nde. Ɗum ko fartange ma mbiyen ko gueɗal. Giƴigo en ko ɓeeɗo woni ganduɗa tan limteteɓe ko giƴigo en. Ali Niass, Alhaji Camara, Mika Djiby Sy. Ciftinen Alhaji Camara ko ɓe musidɓe no feewi, ko ɓe sehilaaɓe kadi no feewi. Ɓe ko tolno makko dow, kono o tawdiri e maɓɓe e nder dingiral. Woni ɓeeɗo Amel Konte mo mbinoɗen naane ko on o adi jaggondirde e nder dingiral Arem Bis, Amadou Koumba Dia, Yaya Siré Dia, Mamma Gullel Diop, Ceerno Ndiaye Diomando. O holliti on saha ko ɓe 122 mbir wonno mawɗo maɓɓe ko Soybou Deme lollirnoɗo Sempal Touras. Darogal Law adi sippirde e mbiruji Bosoya ko biyeteɗo Yaya Siré Dia, ɓe cippiri ko Guédé. Hamidou Boɗoyal lollirɗo Darogal Law yehi leyɗele kewɗe e nder dongre Afrique. Tawi nawimo toon ko fuutankagal, nawimo toon kadi ko sippiro. O holli toon fuutankagal. Hamidou Boɗowal yehi Europe, o yehi France ko hitande 1986, woni 1986. E nder Europe o sippirama hen, o holli toon fuutankagal tigi rigi. Hamidou Boɗowal Niang, Darogal Law, o limti ko heewi e ko ngarɗinta sippiro e ko jirwinta lamba. O wawi kadi famminde en cori kiɓɓal ma rofo, bakkal, tegal, dondal, bencital, ŋaftal e dendagal pecce sippiro kal. O fammini en mbir e cippirteɗo wona gotum. O wi mbir ko joɗotoɗo duuɓi 3 ha 5 tawi liɓaka, ma mbiyen yanani. O hokki yeru e Demba Sadio Sy to Jowol. Demba Sadio Sy to Jowol joɗima duuɓi 5, hay goto liɓani ɗum. Ko ɗum addinimo wiyede Tuuba Njamdi. O wi noon cippirteɗo ko liɓowo hande, liɓe janngo, ɓaawo janngo liɓa, ɓaawo tel lipta. O wi ɗum wiyete tan ko cippirteɗo. O wi noon ene foti serdede, kono kala jolɗo e dingiral ɓorni ndaala, ma waɗi ngembe, ma nangi riw, malla mariñ, ene yaada e bawɗi, wiyete ko mbir. Kono ene foti serdede mbir e cippirteɗo. Ganduɗa liɓe hande, liɓa janngo, liɓa ɓaawo janngo. Ko on woni cippirteɗo. O wi mbir noon ko joɗotoɗo duuɓi 2 walla duuɓi 3 ha duuɓi 5 tawa yanani. Ko oɗo wiyete mbir. Kanko Hamidou Boɗowal Niang noon o holliti o waɗi duuɓi 30 e nder mbiragal. Wadde o gollimi hen golle joɗɗe, o gollimi hen golle payidinde. En jewtide makko ko heewi kadi yewtere nde waɗi fartange no feewi. O haalani en ko heewi kadi e geɗe lamba fuutankagal bangge mo yaari o. Wadde en jettimo e ngal banngal kanko Hamidou Boɗoyal. En jetti kadi dendagal hettinoɓe yewtere nde. Ɗum noon bandiraɓe musidɓe tedduɓe, ko meftande seeɗa wonno e jubbande seeɗa e gurdam musidɗo men, jinnaɗo meɗen Hamidou Boɗowal Niang to Aram Sare ɓuuri gurum, lollirɗo Daaro Gallaw. Yildu ndongo gorko mo wolum nere e ballaga. Bandiraɓe musidɓe tedduɓe, Allah jarama, on jarama e kettogol. Polel Ñaande. Polel Ñaande ko yewtere pinal e ganni yuɓɓintede e Dajaba. Andinore, siftinore ko jojjinoɗen.